Jimol goral. Goral gootal nanno demal, bajal sikki yoni tan e heɓde jalal. Hankandi ngal sabbo e coñal. Ngal yehi to baylo ina ɗon e leegal. Ngal wi, "Laare waɗanam liggorgal." Baylo wi, "Eey, min ko gow sappoɓal woni njobdi am e kala gollal." E mbaddi lajal ñande coñal, goral heɓi ngal mum jalal, hooti galle artiri baafal, leli fonti suddi gudal. Ɗaani ɗamini gawri e coñal, worɓe fof kippi e demal, goral kañum memani boowal. Ina hara, ina hoyda ko ala ɓalal haa ñande coñal. Ummi naaɗi udditi baafal, yalti dari boowal. Soyni baylo ina welni cengalal, ina ari ƴeewde ngal mum joɓal. Goral udditi fawru yiyani hay cambalal. O wi, "Baylo, mate wona hande woni lajal? Ndungu ko hande woni coñal." Baylo wi, "Soñi ko ɓen jamnoɓe demal, kono wona ɗayniɗo sali gollal." Baylo ƴeŋƴi suuti goral, haa weeyi tappi ɗum e karwal, fii ƴatti yalti boowal, nawori ngal mum jalal. Goral wattindi e caatungal, wondi mo wuuri so yonti demal, lewan duppa, wuuja, waɗa gesal, kono hikka kam heddi e baasal. O yeru goram ko enen jalooɓe caggal, wiyoɓe kañumen ɗemngal ko ma fewna mesalal, nden puɗɗo naatde duɗal. Ɓe njejjiti yonani tan e jalal, kono ko ma neɗɗo wadda hen demal, nde ɗamino gawri ñande coñal. Ɗemngal ko liggorgal no mesalal, janngude e jannginde ngoni ɗemngal. Ko jalal, demal, coñal. Ɗemngal, duɗal, mesalal. Joom jalo so remi yaha coñal, joom ɗemngal so janngi waɗa mesalal, mo remani janngani ala hen geɗal. Mamadou Abdoul Seck, fetere jeyngol e sawtowol Kanamudu.